ɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu mumen goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambalɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirmede feere feeña e windere so buuɗalirmede feeri feeñjay ɓattake bindaɗo ñande nasande nogase jeetati colte hitande ujune ɗiɗi e 19 sa udditi ɓatake o tawa hen cellal ɓalli kame jertino nde tawno mo wima ya sellu duwani mama wiyamin mo wima ya ñaw huɗima e woto jaabo nde tawno eɗen gandi ñaw ko kuddi sellu ko duwaw ɗum noon ɓayde en mbawi serdude ɗiɗo konguɗi ɗiɗi eɗen gandi cellal woni aade eɗen gandi ñaw ko hunde hamnide e nder ɓandu neɗɗo ha tenti aduna men hande o a ñawat ñaw goto o wonta ñabbuji jeetati e nder ɓandu ma saabu saɗa safro ko cafrotoɗa ko ɗum tigui addata ñabbuji goɗɗi e nder ma way tan kono oto ma paana nawa fewnoyde taw ko ngel ɗo rakkorel ɗo ngel filta ngel fewnaɗo won gueɗel gongel bonna ngel nder so ɓooyima artu kadi fewnude ngel ɗon gueɗel tawa andano ko kamɓe memɓe ɓe taatiɓe memi toon way tan kono ɓanduma kala ñande yetti juuɗe cafrowo ɓe cafri ɗum oɗo rafi so ɓooyi ko rafi goɗɗo feeñata goɗɗo feeña goɗɗo feeña goɗɗo feeña ha maaya ɗum noon e firti ko Allah subhanahu wa taala neli emen annabi men mo jami kise woni wi ay ɓeɗo henno ko min tagiɓe kono aɓe jaawi yejjidde hunde yoɓe ciftine e kala sa Allah ne woodi yoɓe ndew ɗum yoɓe ɗaccu bone ɓe mbaɗa ko moƴƴi enenne ene moƴƴi e kala sa ciftinen yimɓeɓe ay wona jertinde e weltinde jertinaɓe ɗum e ɗum ko rafi addata ay ɗum e ɗum ko cellal addata saabu sa selli a wonat neɗɗo sa selli a gollot sa selli a fewat sa selli a rewat Allah ndekka noon sa ñawama gueɗe ma foof ñoota binat ɗum noon ko jertino koye diina jeeya darade ɓe yimɓe cafroɗe ndentoɗe guila mon safrade koye diina jeeya nde tawno safara koye dosgal e nder dosɗe diine saabu neɗɗo ñawɗo ɗo leeliɗo juulumo ko fof koko usti omo yamira yo juuldu no wawri ɗon caggal ko rafi o addiri noon ndeke eɗen gandi o wonti feccerejo golle ma darima haaju ma darima terɗe ma darima gueɗe ma kal loffima ndeke eɗen gandi ko lofi ɗum ko lofi banggue e diine so tawi wonɗo keɗanɗa diine on banggue ngakki ndeke daña cellal wona dosgal e diine cellal ngal ɗon rafi ene liɓa diine ɗum noon alay saago kaɓoɗen kala kenadde rafiji e nder meɗen beele mbawen fewde gonen yimɓe fewɓe eɗen gandi rafi ko enen dokkata koye men rafiji so en duttima e duɗe men sariya defte men ɗe jangaten ɗe ko yimɓe finɓe finanɓe aduna pinani kadi ko woni e nder innama aade ene jangguine ene kala sa waɗini ene rokkuma rafi saabu kala ken yalta e neɗɗo kala ken yalta e neɗɗo ko rafi guilay ella debbo sene yalta ko rafi Allah wi wata ɓatta joom suudu ma woto memmo ene harmi o wi tan kene harmi ayno debbo harmirta e ma tuma nde a resani ɗum ni ko noon wo harmiri e ma e tuma nde o yalti julde
ndeki firti ko yaltata e makko ko hunde ñawde no feewi. ɗum ɗon so wiyama wata ɓatto a ɓattima a addi hen ñaw a rokki goɗɗo ko an woni sababu oɗon ñaw kala tene on ñaw ma Allah lettiri ɗum saabu ko an waɗi tawi gadduɗa ɗin ñabbuji. ɗum woni neɗɗo so wiyama yo rento ene moƴƴi rento beele kadi walla heddiɓe wawde rentade. ko wayno ɗo joni e nder sariya aɓe cifoɓe mbima sa nokki longere aɗa ñaama ko nde wulde woto wuttu, saabu eɗen gandi hay julde hoore mum saɗa juula sa tawi aɗa juula sa wutti julma boni, saabu hendu yaltoro e nder ma ndu laaɓani. gutta mbaɗa tan gutta on nani wona on nani téléphone o gutta ko ñaw saka noon haalaka aɗa ñaama aɗa nokka ñiiri maɗa ene wuli a wawa sabbade ha ɓuuɓa, a wawa ƴewde tafiya, a wawa ƴewde ndiyam mbaɗa e tasa pawa hen beele ne ɓuuɓa, kono ala kaɗa nokka tan aɗa wutta wuuf tan aɗa looƴo tene ko yaltata e ma ko ɗum nattata e maɗa ko ɗum woni wuttuma adduma rafi goɗɗo. ɗi rafiji noon hay sa waɗama e machine ngaji technologique kesamago argu joni ɓe mbawi ɗi rafi saabu ɗi rafi ko seyɗani woni ɗon. nde tawno seyɗani koko jaale men tuma nde Allah subhanahu wa taala wi en alay saago duttoɗe nde konnguɗi Allah sen jiiɗi sellude. tuma nde Allah subhanahu wa taala wi hey mon ɓiɓɓe adama ndentoɗe seyɗani ko gaño bammon adama kam yaltini bammon adama aljannaji, gaño jaltinɗo baba adama e aljannaji. tuma nde wondaniɓe e lekki ɓesnuki nangue ñaame son ñaami on jaltata on mayata ma on mbano joomon. ndeke eɗen gandi ha e ñamde hoore mum seyɗanin toon saabu o jarribiɓe koye pom koye ñamde o jarribiɓe. ndeke noon enen koye men ko seyɗani ɓolo jaale men gontuɗen jarabuyaji ɓoli kanko woni e men omo ñawna men kala saaha alay saago dañen peeje e peccorɗe wawde rentade ɗiɗo ñabbuji. woni ñabbuji ne goodi wona docteur ko enen gona docteur eɓe koye men so en jaaɓi ruttade deftere Allah subhanahu wa taala tuma nde o wino hey mon ɓiɓɓe adama ndene seyɗani ko gaño bammon adama kam yaltinimo aljannaji. gaño bammon adama ɗo wondaniɓe ñaameki lekki ɓe ñaami lekki gonniɓe caɗele ay ɓe ceere ɓalli mabɓe ha laaɓi ɓe ceere cegeneji mabɓe ha laaɓi hanti han kadini ɓe gonti ɓalli ɓoli ay koyere arani mboyne tampinaɓe foof ne tampinaɓe caɗele battinade kula nder wattinade rafiji garani eyyo ndekeɗen gandi ko seyɗane ne jogue men gueɗal ngal rafnata en ko wona biftade haqqillaji men taw ko rafiji ɓunna deedi men mawnina en weña men rokka en caɗele ɓoña guite men ɓoña kunuɗe men asa ñiiƴe men bonna gueɗe men kala taw ganduɗa en gandani alay saago ndentoɗen no moƴƴi musidɓe saabu Allah subhanahu wa taala kam tagui en tagui kala ko woni aduna tagui kala ko wonani aduna on so wi ndentoɗe sa nokki longere wuttetaki aɗa ñammina cukalel ene wuuli a wawa fadde ha ɓuuɓa aɗa wutta aɗa rokka ɗum koko haɗa ko guttata ko hendu yaltata koye nder ma ndu yaltata koto jofeto ndu yaltata ko nder ko yaltata ko noon holko saabi Allah ne yaltin ɗum sene moƴƴuno Allah yaltinta kono ɓayde ne yalta kala sa yi neɗɗo yaha ɓoyta hendu yalta caggal ko hendu wiyete ko accu ko gaz ayi hay otoyal manggal otoje ɗe jiya otoyal yaha ɓoyta toche woni koye accude gaz so accata moƴƴata. ndekene neɗɗo e kala saaha so reedu mum ñeeri waɗi ballonnement nder to waɗi hendu ha ɓurti wallanma ko gaha ay aare ene saltiɗi nde tawno yaltata toon ko tuundi nonne kadi accude hendu ko tuundi so ari tan accu yaha yoya nde tawno aɗa andi kenel ɗiɗɗi hendu waɗo dille ndu ko hendu ƴufnundu reedu hendu wondu tasnoru taw ko lumdu ndu ɗum hanti ko rafi ɓurɗo bonde e nder to o yaltin ɗum woni jeeta luɓogol ngol ɗum no alay saago mbawen rentade musidɓe tedduɓe nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade. eɗen goni e buuɗal yurmede en jaltani toɓɓere nde gonɗen kono eɗen jiiɗi jertinde yimɓeɓe nde tawno annabi sallllahu alayhi wa sallam kettoɗen moƴƴi ko ñemtinorgal eɗen ñemtinamo holko mbiɗen ñemtinemo gonen jertinoɓe ndewne pelle makko enen poof jertinen jertinten ko koye men kaalowo omo tesko e nder makko o haalata ko ene nder makko o jerto hen kanko ne o rentoro ɗum noon ndentinen koye men holno way koni hikka
hitande hikka nden jarten koye lebbi ɗi taw kono ko cumuji kewɗi goni e nder ndeɗo hitande ndentuɗen no moƴƴi somi rokki on yeru e nder ndeɗo yontere wotere ndeɗo yontere mayde ha fayiɗo hono cumuji poti mbaɗi mi hokkon ɗo yeru hecci hanki jamma jabel tawete koye falde Kaolack on ji toon cum waɗi toon e jeere ha laaɓi hanki subak en ji cité Yarah sumi ha cukalel jaarel duuɓi sappo wasi fitanu kamɓe kala ɓe ne jooɗi ɓe ngala ɗo ɓe koƴi so tawi en jeehi leydi Guinée Conakry to Souleymaniya galleji temedere cumi toon hecci hanki Allahu akbar so en jeehi nder falde diwano e nder falde Welingara ñande on nani toon cumuji mawɗi gardi toon ha bonni ha heewi e nder campagne uji e campagne électoral o somi juumani jaafoɗon elle ko toon sen jeehi Burkina Faso hanki subak librairie mo Burkina Faso jeere waga waɗɗani ɗon sumi ha memi leydi aljuma jawtuɗo hen o jeere Ghana capital mum sumi ha laaɓi sen jawti ɗon to leydi Côte d'Ivoire kam haala mum halitaki toon kam ñande fof magasin uji ko cumɗi en mbatta e kabaruji kono foof koko sumi to leydi Cameroun Douala alhamis ɓennuɗo hen no hande waɗi yontere jeere Congo sumi ha laaɓi jeere ɓurde nayi wuude e nder nokku o ɗum noon firti ko eɗen teski cumuji baɗoji won goɗɗi baɗoji ɗi en kalani ɗum noon alay saago musidɓe tedduɓe yimɓeɓe ɓe mbawa tewade oɗo saaha e nder Afrique men banggue hirnangue ha tenti enen wonɓe e laddeli ɓe gonɗen koye keneli bif aɗi mbayno leydi keneli ɗi ne keewi a wawa nokkude jeygue mbiya yannanne suudu kuɓɓa toon a wawa yaade oya koddiɗo ma oya nawa fuurna walla dokka cukalel jeygue walla dokka cukalel fuurna ya nokkanam jeygue mboɗo waɗa ataya walla an adanam jeygue ayi fuurna mo fuɗɗima ñifde jomum hocca kuddu on waɗi gudde yaha nokkoya jeygue dañi hen peetel hendu ara weɗa ɗum sukka ɗum e galleji ay cum ara ɗum noon musidɓe tedduɓe ene moƴƴi ɗeɗo gueɗe yimɓeɓe ndentoɗe yidde yarde ataye yidde yarde café yidde jawinde yidde wadde goɗɗum woto tagui boomde wuuro kala neɗɗo yo rento wasa wonde sababu halkade woni yimɓe neɗɗo yo rento wasa wonde sababu bonnude ladde bonnuɗo ladde kala bonni ko nguura sa bonni nguura daabeje guurɗe e ladde Allah subhanahu wa taala an a defima pittali kewɗi ɗi mbarɗa ko an waɗi ɗum noon moni kala yo tinno rento kala kadi mo jiiɗa en waɗa ɗen gaɗe rentin ɗum nokku tufɗe men jumaji men dinguire men géruji men nokkuji men foti wonde ko jertinde yimɓeɓe e gueɗe ɗe ganduɗa guuraɗe ɗe gueɗe guuraɗe ɗe ko ɗen goni diine l'islam sa darima ɓi yinnanɗo rento gila duppude ɗo e ɗo a wallimo saabu so tawi ɗon ɗo woni ɗo almeɗe walla birkenne poos makko so yalti tan o fooɗa kuɗol makko o simmo so migo o fandima gasde o weddo so hendu ari weɗa sukka e galleji hawra e mbusuji kam e kayitaji jeeyi kalne ruppito seeɗa jamma ari kenal ari en pindinama wuuko waka cumu waɗi bone waɗat ko wona ɗum ko yidde moye cher ma was fittanduma e moye cher neɗɗo mo janngani montugol kuura hay seeɗa ko omo seeɓi tan omo jogii tournevis makko omo jogii matériel makko omo asa omo roofa fiiluji walla omo aran waɗanma birkol e nder kuuraji maɗa prise aji ma rento nde tawno kuuraji ɗi koɗi pewnaɗi koɗi gaddaji men kono enen pewni ene waɗi moƴƴi ɗi jawata sumde ene waɗi bonɗi so wuli seeɗa tan fettat so fetti so hawre rideau huɓɓat so hawri e ko traverse huɓɓat so tawi hawri koye tekke huɓɓat so hawri koye matla huɓɓat tene sene fetta waɗata ko peete ɗe masa kuura o ɗon e ɗon noon jeygue ummoto ɗum woni ko jeyta e jeereji ɗi yimɓe ne mbaɗa birkol ko fati e banggue caaleji ɗe ndewna hen kuura e prise aji taw ko birkol yimɓe birkiloɓe dokka ɗum temedde dokka ɗum 600 mbasa million ngaji mbasa fittanu maɗa ɗum noon neɗɗo yo rento ɗum
en poti diwde ɗon neɗɗo fof so tawi kuurama dañi probléme tinno yaato société keetuɗo e on fannu noddaɓe ɓe ngara ɓe pewnanaɓe dokkuma facture so tawi boni janggo aɗa wawi nawde ɓe yeeso lawol ɗum woni ko woni assurance neɗɗo yo waɗ assuré nde tawno hande matériel uccoteɗi ɗi kewɗi hen moƴƴani yimɓe hewɓe hande mbaɗata ko birkol aɗi neɗɗo ne jogui fodde mecce jeenayyi o fina hande o wima ko karole taw o waɗata ko debbo o fina janggo o wima ko mécanicien taw ko debbo o fina janggo o wima ko maçon o fina ɓawo janggo o wima ko ɗum ko plombier ko adda fof waɗa débrouillé o wawi ko wisde so fewi alhamdulillah so boni o wondaka wona noon golle pewnirte hunde kala janguete tagdema sebde wartage wadde janggo kene booma pittali ndentoɗen oɗon fannu no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en eɗen goni ha joni e buuɗal yurmede ko fate banggue cellal ɓalli saabu ko jertinten ɗo koko cellal kala hen ko boomi en ɓe gañoto ɓe maaya neɗɗo so maayi noon ɓe gañima koye rafiji gonɗen musidɓe tedduɓe tinnoɗen ndentuɗen oɗon fannu no moƴƴi eɗen garta seeɗa to banggue ñamde ga hen ko toɓɓe ɗiɗi nawduɗen teskoɗen no moƴƴi eɗen garta to banggue ñamde ga hewɓe ne jogo deedi ko wayno deedi gutto ballonnement en kaaliɗo hen ñanden ha musidɗo men Waly Abouba yañi hen no fewi ñamde wawde wonde pop tinno ƴakku ha ɗigga saabu eɗen jogui ɗo ɓatakuji kewɗi musidɓe hewɓe ne goyto ne jogui deedi guttotoɗi jaa reedu waɗa ballonnement hendu heewa toon jomum yiɗa ahde ronka walla yiɗa yaltinde hendu ronka heddone ŋaabla ene anda e hoore mum ñamde ƴakku ha ɗigga Allah rokkirma ñiiƴe ko konu dow e konu less konuji ɗiɗi goni ɗo ñiiƴe less ɗe ko konu less ñiiƴe dow ɗe ko konu dow konuji ɗiɗi ɗi noon Allah rokkirmaɗi kala ko ɓitti hakkude majji yo ɗiggu nde tawno ko yahata nder to ko wawa ɗiggoyde toon so tawi ñiiƴe ɗe ɗigginani woni toon ko masiŋaji e tameji tame mittone toon yortinede toon kono kanji kala aɗi ceeɗa ɗi cegga ɗum ɗi pewna ɗum e dow mbaadi sifa holɗum tuma nde ñiiƴe ɗe ƴakki ɗum ha ɗiggi ñiiƴe ɗe ko ma ƴakka ha ɗigga moɗa newo taw wona tan looka longere tan ƴakka seeɗa tan moɗa looka wonde ƴakka seeɗa moɗa ay ndeyo longere nde yettoyaki nde reeto ande no riɗɗi sarɗo becce ɗo wonde nde ara ɓenna riɗɗo ɗon ha ɓoy jiiɗa yarde ndiyam ay ɓernde ma nde muusa ndiyam ɗam ronka ɓennude saabu ndiyam ɗam wawa ɓennude saabu longere ɗe haɗɗinde postira ndiyam ɗam muusa nde watton yo lok so nde yolkima nde reedu to ay nde ɗiggani masiŋaji ɗi mbawata safrude nde wawata unde nde wona toon waɗanma ballonnement bonna reedu ma ene ƴuufa aɗa aha aɗa weddo hendu aɗa anda e hoore ma aɗa waɗi ballo reedu ma ne ƴuufa ɗum noon neɗɗo yo ƴakko ha ɗigga kala mo watta noon ko bonnowo masiŋaji mum sa bonni masiŋ ma noon natta koye gueɗe goɗɗe ɗe pewani saabu masiŋaji gonɗi e nder ma ɗi ciggat ɗin ɗi nafata toon ko siggude sa nani siggude noon wona unde e siggude wona gotum sa nani kay ko wiyete farine walla tan a jaggiɗo hen ko wayno ɗum ɗo hen ko wayno siggude hunde eɗen gandi ko hunde hankkadi ni yande ha wonti condi walla yande ha jiiɓa wiyete yo sigge walla ko wayno ndiyam wiye yo sigge eɗen gandi hunde tekkude nde suwa taw ɗiggude wiyetake yo sigge ɗum wiyete ko yo seeɗe hay ɗum ne kadi siɗɗite ko temyal manggal tam yon gon ko nder men kon ko paar kon ko tokoson ndeke firti ko ñiiƴe ɗe yoɗe ƴaggu ha ɗigga ene rokka rafiji kewɗi eɗen jogui rafiji kewɗi jaha to docteur hande wonde docteur eɓe heeɓa ko anduɓe men aɗi wonde docteur eɓe mbawa wiide tan yami accima mi wawa safrudema kono a arat tan ne dokkuma rendez-vous ne dokkuma poɗɗe aɗa yahaɗa arta saabu koko gandema alay saago noon ndentoɗen musidɓe tedduɓe eɗen garto e oɗo ɓattake en meeɗino jertinde ɗo henna yimɓe yoɓe ndento wadde ko mbaɗata ko ten ha hande ɗum waɗe min mboɗo sikki mataw en jiiɗa sellude en jiiɗa ko wiyete cellal ɓalli ko min mbo sikki en jiiɗa somi wi noon mi yillima e nder rendoji men kono ɗo garmi kala tawa coca tawa fanta tawa jino tawa orange tawa follere tawa kosam tawa warga tawa fof ne joƴƴina
jara kokka ngayna, jara orange ngayna, jara jino ngayna, pawa hen kadi fanta, pawa hen kosam, pawa hen atay. Subhanallah, ko ɗum woni musidɓe tedduɓe, elle tan en jangguintake annabi o sallllahu alayhi wa sallam. Sabu ñande kala eɗen kalni annabi sallallahu alayhi wa sallam, nelaɗo men teddude mo jami kise woni ne andina en cellal ɓandu, cellal aade. Neɗɗo fotani ñamde ñameje ɗiɗi tawdiroje e nder reedu mum haalaka jaremeje ceertuɗe ko fate banggue produit ji. ayi jaafoɗon mi suwa yarde bongal subaka, ɗum waɗi dande ne hamni seeɗa. jarmeje ɗiɗi ceertuɗe mbimi, nanga produit kokka jara, gayna pawa hen kosam kaɗam mbaɗɗam sukara. produit ji ɗiɗi ɗi gona gooti, ɓayde produit ɗiɗi ɗi gona gooti. So tawi a yari ɗi naate nder maɗa, ɗi jeehi ha nder reedu ma to, ko ɗum woni ko rokkanma ko wiyete crampe, jiya banggue e reedu ma muusa ha wayno comme hanke woni koye harƴide ni, ndeeƴa nangaɗo, ndeeƴa ha ɓooya saaya. waɗi noon ko produit ɗiɗi nattodiri e nder reedu ma, e nder ɓandu ma. tekti ɗi mbawata sipporde ɗum, tekti ɗi gona tirade, gona e muusede reedu, gona e deejje, mbarña noppi ma ɗi ciika, guite ma ɗe kiggiɗa, mbayano jiɗɗo yande ni walla mbayano jiɗɗo mayde ni. ɗeɗo hen gueɗe ko gueɗe denteteɗe musidɓe tedduɓe. neɗɗo so tawi a ari ka koɗo, walla are yenge, walla are inde, walla aɗa ɗomɓi, walla aɗa heyɗi, walla ka sukuño, walla ni ka kuuño, no mbaɗa foof eɗen jogui ɓen foof. tinno saɗa yar tan jus goto mo jamirɗa ya yar. so jiɗɗa yarde ko orange yar orange ma kaɗa ɗon. so jiɗɗa yarde ko kosam, woto hersu mbiya min ko kosam tan jaranmi. so jiɗɗa yarde ko ndiyam, wi min ko ndiyam tan jaranmi. so tawi jiɗɗa yarde ko liminade goɗɗo, wi min ko liminade goɗɗo tan jimmi yarde. mbasa jiɓodirde hunde gadda caɗele. so ataye jarata wi tan ko ataye, jara kokka joni gayna kas ataye, ala kadi penka hen warga ko kuɗol puɗowol, ngol fuɗi ittama, fewnama, waɗama hen gueɗe ha wonti kakol. ngol kakol ndefangol ha ndiyam maggol yalta, mbaɗa hen sukara, ayi mbaɗa hen nana, mbaɗa hen vaniji maɗa, ciwa jara. kokka ko lekki pewnaki, itta waɗa produit je gaz uji, jillodira ɗum e ngol tokkuɗol, tawa anda kuɗi ɗiɗi mbeta ɗi moƴƴe reedu ma walla ala. ko ɗo woni caɗele. ɗum waɗino neɗɗo yo woto jab jamais rendinde gueɗe ceertuɗe e nder ɓandu makko. wona hunde moƴƴere, wona hunde janggade, wona hunde kadi rokkore cellal. docteur safrata, docteur wawi ko rentindema, hayso rokkima poɗɗe wiyanma ko rento nebam, walla rento ɗum, walla rento ɗum. neɗɗo kañum safrata hoore mum, beele Allah subhanahu wa taala walla en. saɓe jii hande rafiji ɓurɗi jaalade e men, ko rafiji ɗi en ganda holɗo giwri en. ndeke firti koko ñamaten ko jaraten ko, gonka men ka, rendo men o, taaridi men ndi, ko ɗo woni caɗele ɗe. tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe. eɗen guddira buuɗal yurmede, wasiya mo kewɗen wasiyade bandiraɓe. neɗɗo sa yiɗi sellude daiman, alhamdulillah, a wuurat gueɗe tati. a wuurat ustude sukara, saɗa yara kafe ya tawɗe kewani sukara. saɗa yara kenkeli ba ya taw o heewani sukara. saɗa yara lipton ya taw o heewani sukara. saɗa yara ataya ya taw o heewani sukara. saɗa yara follere ya taw nde heewani sukara. saɗa yara kosam ya taw heewani sukara. taw ganduɗa kaaɗeki wargaki, kaaɗeki kosam ɗam, walla kaaɗeki kafe ɗe, walla kaaɗeki lipton, walla kaaɗeki goɗɗum ɗum ɓuura tinde e sukara o. a wuurat ha ma ya dañata sukara. sa yiɗi wasde dañde tension walla karƴak, eɗen gandi hanki welede Allah e makko won suka debbo tokoso mo suwa hayre seede maayi, taw ko jaydiyanke gollotnoɗo e RFM mo leydi Sénégal, Youssou Ndour. holko warimo crise cardiaque. tene jinnaɗo makko holliri ɗeɗo balɗe kala wondi ko koyɗi musoje. ɗum ni ko kalten ñande foof.
sa yiɗi wasde dañde tension ha folma walla ɓernde ma harƴito ha folma a rentoto lamɗam kikiɗe kala ken wiye lamɗam kirmasi ormasi lamɗam rento ɗum saɗa ñaama ñamri kikiɗe ya taw ñamri ndi andi softa e hunuko ma tawa tinata hen belendi walla cafendi kala ken wiye lamɗam ma wuur ha maya a wayata koyɗe musoje teni kadi a dañata tension ngabbowo ha tenti ono rewɓe ɓe ha tenti on rewɓe ha tenti jogiiɓe ɓalli ɓe hande aduna hande o ɓandu ko hunde haɗande kala joom ɓandu hande woni koye danger kala mo jiiɗa neɗɗo jogii ɓandu woni koye dangereux mawɗo ɓandu hande soit ko diabète soit ko tension soit ko cardiaque soit ko goɗɗum ɓandu hande koko rentete ndentuɗe modde poɗɗe oɗon e dewle mbiyon dewle ɗe beelani oɗon moɗa poɗɗe oɗon mbaɗa semblant ngam wiide gonmi koye jaam ndentuɗe no moƴƴi ndentuɗe lamɗam kikiɗe gueɗal tataɓal ngal ndentuɗe nebam saɗa ñaama maaro wortin nebam saɗa ñaama ñiiri wortin nebam kala kaɗa ñaama woto tini hen nebam wata ɗemgal ma moddu nebam so tawi a rentaki ɗeɗo gueɗe musidɓe tedduɓe a woɗɗata docteur teno a woɗɗata jogade rafiji so buuɗalir men nde feeri feeñe windere feeñjey ɓattake bindaɗo safara moni kala naftoro musidɗo mon guiɗe mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñalla nena